assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ko salminde e juurade en garti kadi e jangde men hande windande hande ne noon ko arde hollude ma no masirte to bange qur'ana arab saɗa masa woodi ko portal dow e portal less e tural e kowal ko ɗo masɗe ɗe kaari waɗanma hen noon yeru no paamirta ɗum mayi ɗiɗi dow jiya ɗiɗi less jiya ture ɗiɗi dow jiya sidda ay kadi nandi fotiɗo mon nayi dow ko nayi portal dow portal less tural kowal woni nayi ngara less portal dowgal wonno ko gootal mbatta ɗiɗi wona ɗiɗi dow less ko gootal wonno mbatta ɗiɗi wonta ɗiɗi less tural wonno ko gootal mbatta ɗiɗi wonta tura ɗiɗi dow kowal kañum e sidda nandi ko jahata ɗon timmi portal dow ena fooɗa fooɗirte allif joyɗo allif taƴƴo tawi noon sidda walla kowal ala yeeso muɗum portal less fooɗirte ko jubriya walla yanara walla yorit tural fooɗirte ko wow walla wow taƴƴo toɓɓel ngel ne ko wata walli wata walla agana geɗa baaɗe noon fooɗirte ko jubriya allif joyɗi dow muɗum walla yanara allif jowiɗi dow muɗum ɗum ɗo woni tan ko teskoroɗa masɗe ma fof so ndendi jaltani ko kalmi ɗo ko walla ma ƴakko seeɗa no gandirta ɗum bayen hen bisimillah ay alluwa ngal nani joni sen mbaɗi ndani ay haɗo ay gaddoyen ko ena holla en ɗum portal dow portal less tural ay kowal masɗe ko ɗo kaaɗi ari ardi ɗo haaɗi joni noon mbiyeɗa portal dow kañum e apular mo ñawnuɗa o kamɓe nandi koɓe masata ay portal less kañum e ipoir mo ñawnuɗa o nandi koɓe jahata e masɗe ramdon tural kañum e uuro ñawnuɗa o nandi ko jahata e masɗe oɗo kowal sidda kamɓe ko aaɓe nandi wadde a faami ɗo masɗe ko gotum to bayre pular to bayre qur'an to bayre arab ene wiye masɗe joni gatta mbaɗa didol gongol lesɗo ay ngara mbayla gadda oɗo beele wawa seetude ay wonno ko gootal ɓeydiɗa gongal woni ɗiɗi ay ɗo wonno ko gootal a watti hen gongal ɗiɗi ɗo wonno ko gootal a watti hen gongal ay ɗiɗi ɗo wonno ko kowal a watti ɗum sidda ay ko gotum ay joni noon ɓe mbiyama ɗiɗi dow ko a o tan ari ay a o tan woni maskal ngal
anani ko masgal joni gongal ngal ko nao ay ɗo do ay sabi an ko an mbiɗa nde mbiɗa ande ko an mbiɗa ɗo ko i wonno goto ngo ko i gadda gongal ngal iwre na ay wonti in ko nanɗa hen i in ɗon ko u wonno goto gonga ko na ay ko nanɗa haala he on sidda ko atan wonɗon ay ɗo timmi gaddoya goɗɗo nani ay jonon ɗon ngara mbayya mbatta ɗum ni beele serta portal dow portal less towal toɓɓel ay toɓɓel ɗon ɗo ko masgal ma jangoy ɗum e defte goɗɗe wata walle agane waddu heewe ay nayi garti joni on ɓe mbiyima portal dow sene fooɗa alif walla alif juliiɗo alif taƴƴo ma wona yeeso muɗum nde mbawa fodde portal lesne les so ene fooɗa juboya walla yanara ay juboya ma wonto ma wona hen yeeso muɗum walla yanara walla yorit toral dow toral ngal ne so ene fooɗa ko mari yeeso mum wow walla jiya yeeso mum wow taƴƴo ɗo tan woni ko foɗirte tural ngal ngel ɗo toɓɓere ko masgal so ene faye fodde alay sago jiya yeeso mum jubriya walla yanara ɗo haaɗi jubriya on o wonda ko alif joyi dow makko yawo alif joyi dow makko ɗo so ɗiggi a serti alawal masɗe ko ɗon jirloto ɗo tan jirloto mbasa woɗɗinde haqqille ma o ɗum majjirma ganda e jangde ma taw ne ɓallima ma woɗɗuma taw waɗɗanima ko an woɗɗinima hoorema ha woɗɗi joni on ɗo henne sen mbaɗinde ni ɗo ko a mbaɗemo haw mawna seeɗa beele sosoɓe mbawa ɗum yiide moƴƴi ay sen mbaɗini ɓe mbaɗimo ndani o mawnat ay gaddemo ha ɗo joni sen mbaɗimo ndani ay ɗo jon ko a ko masgal ngal ɗo kañum e portal dongal nayri ko jahata ala mbiɗa inde ko masgal kañum e portal lesngal nayri ko jahata ala mbiɗa uure e pular kañum e turangal nayri ko jahata a faami ɗon ay ɗo korangal ko awon ɗon teskede sawi abba ay ko an yiya ɗon sawi at ay ko an jiɗa ɗon sawi al ko an jiɗa yeeso makko ɗum woni ɗo wayata siddo korangal siddowo sidda on ko awon ɗon ay sidda sawi ɗon abba ab e bawo ndenda ab ayi tan a ba ayi hen a daga a faami siddo o ko alkurangal ngal jangata ngal masgal ngal mayingal hen abba ayi a adima a sakkitima abba sawi ay sabba ay sabba
ay ayi a ayi a yeeso ay sab ko awa woni hakkunde sabba woni sabba ayi anne ay anne ko ni wonata ɗum teskede adi an ko awa wonɗon wadde ne o ko non wondorto a wawde anna ko anne ɗiɗi wonɗon na an ha gasi mbiya ne wona anne ɗo ko sanne san a jattima gaddani ko ɗakko hen wona sanne ay sanne ɗo mbiɗa ko mbiɗa ɗo ko lalla ay lal e la siddu welti ɗon nde mbiɗa ay al kaɗɗara woni la ɗum noon allah ɓe hen mbadda hen ha woɗo wona allah ɓe he allahu ay laa hu al e laa e hu ndewi mbiya allahu daga a faami masɗe pular e masɗe qur'ana arab naydi ko jahata wiima noon qur'ana arab kamɓe naydi yaadu to bangde polle kamɓe nandi to bangde sidda kamɓe nandi ɗum noon ekko tan mbatten e co'ade jangde taw jangde suwa taw ekko tan gonɗa e waɗne taw ha qilla uddito saɗa jangde weɗuma ndewono yaha ko jangde coddol ko jangde wiya coddol ɗum noon nafata ko an bante coddol o hakkille ma wona ko watte ko mbasa teskade ɗum ɗo famɗi ɗum tawi heerani ala ene heewi wonde pamɗo ko yahete ko ɗum ɗo ngalɗo allah gotal janguɗa mbawɗa cettuɗa e on banque fof kaɗɗo portal dow wiya a sirti e majjere portal dow hankkadi portal dow kaɗɗo masoya a janga tan portal les janga towal janga kowal janga ɗum ɗo ko masa ɗeɗo tan ɗo tongi ɗo haaɗi fulane ko 5 haaɗi arab ko 4 haaɗi qur'ana 4 haaɗi heddina finulo no jiiruɗa ɗo portal dow mbaɗe ni ha laaɓa ay ɗo joni ko portal gotal wonɗo wiya gotal ɗo artini ɗiɗi ndeka waylaki ɗo ko portal gotal less ɗo mbaɗɗa ɗiɗi less wata arti ɗo ko tural ko gotal ɗo ko ɗiɗi woni ɗo ay gotum ɗo ko kowal ɗo ko sidda kamɓe waydi wadde yaltani ha joni taw ngal ɗo portal dow kande woni ɗo henne sene fooɗa ɗum ɗo fooƴirte ɗum ɗo ko portal less ayi ɗo ko portal less ko ɗum ɗo fooƴirte wayi ɗum ɗo ko tural kono ɗo ko fooƴirte ko ay nani ɗo ko aawaɗo on aawaɗe toɓɓel teskede sa wata walla a addi a dow muɗum wata walla e wata walle ay daga ha joni a yaltani portal ngal ɗo wata walle wata walla agni agna wadduhi wadduha ay fallade musa ndeka noon guel toɓɓani ko masgal wadde ganda mofta janngo jam sa yingel annatama ndeka noon ngal ɗo alluwal ko takotal kono ngal tongro wayma dendagal masɗe qur'ana arab
kaayilo haa timmi ko ɗeɗe masirte toon. Kaayilo gila fuɗɗode haa wortode ko ɗeɗe tan mbatte heen. A jangayama alkol e qur'ana arabe limtongo haa timmi kala ko windete to itete winde ɗeɗe masirte. Alkol de so ngari ɗeɗe mbatta heen mbawa jangude. ɗum noon wadde kaaɗen ɗo ƴetten ɗum ɗo kadi mbatten ɗum e gandal men, jewen ƴeewen baawɗo ɗakkoɗen sara makko o holla en ɗum, o fammini en ɗum haa paamen ɗum. seɗen masoya taw jangde mon leelata. masɗe ɗe jangirirte jangde ɗe to pulaar yo, to qur'ana, to français, e ta ɗemgal ko ma waɗa lento waɗa hijjo wala geɗe mbaɗe noon. ɗum noon wadde ɗum ɗo ko haa tan gandon ko jangde coddol jiɗɗen wadde. ɗum noon an jangowo hoto heppu, hoto heño yaaru jam jam. kala ko ari ɗigga a anda namdo, a yahana samorma ɗakko sara makko, omo holluma, omo habruma, omo haalanma haa jiya bindol ngol. yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen ko musidɗo mon giɗo mon sabu Allah Yaya Ly Kawla Sénégal. alhamdulillahi rabbil alamina, on jarama wa salam. an noon jiɗɗo jokkodirde e meɗen taw ka jiɗɗo nadde yawa tan 00 mbaɗa 221 mbaɗa 77 mbaɗa 906 mbaɗa 14 mbaɗa 81. on saha mbaɗa yaya, mbaɗa ni mbaɗa ya mbaɗa li oɗo liɓata gasi jiya WhatsApp men o, ngara kaala indema, yettodema, naneɗa, kalanɗa sarɗeji ma, welma jokkoɗa, a yiɗa jokka hajuma, a saggima ɗo gasa saggirɗa ni foti. gawe tan ko yo walle, on ballat daynoɓe, daynoɓe o ballatɓe, on jinganoɓe, balleɓe jinganiɓe. so janganama aset alet altin talata alarba, gaddi alarba nanne hen, so weev, so ostarama, so mana gayam rewa araba yo ar yetto ceernama janni softo kadi jangima. ko on jarama jokke golle, min beltima jokkata golle jokkaɗo ko mbaɗon alarabaji mon ɗi. ko on ceernajo o ko jangintano gode amin paama wadde araba nani o ɗona famaro on janga. ko so heƴƴi o reeji o andata ko wonata ko. wadde konngol ma e ceerno o nda arabam min kaari mbeɗa jangi mbeɗa welto gasi o wonde ka jangda an. ko heƴƴi o deƴƴi wata waɗon yo Allah nande famde e gollude. wassalam.